jam gena waali fini weete men ñande mawbaare 17 Jolal ujunɗe ɗiɗi e nogas e joyi ina hawre nogas jeegom hoddayru ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo pinal batu yonnata batu ko needi e gandal wurnata ɗum ko muñal e pinal renirte ko nunɗal e potal kala kalɗo heɗane jaabe e newal joom gonga jaɓane siine e kawral kala feere oñide folle e beldal batu lamdaki duuɓi e lawa kagal wandaka asko e cehilagal pewnowo dental fiitota ko beccal so mawmaw wertanama dental e dow kongu e human binnagal moni kala ubbingal mum cawal ngu batu weɓatake kawral hayso ngu hawri wonata e peewal welelele ittani luural kono ɓugginade caggal fewnata dental jonaɗo miijo mum serindima pinal wontude baagal wona neɗɗagal neɗɗo yo won leeso kono hoto won gural leñolam yonti moɓodiral rentinde miijoji jangde e pinal hay goto hoto jab woorde dental kuɗol Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe e dande ba Saydou Alassane Mulli Fulɓe Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallede nder hen